Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi. Bandiraɓe, sehilaɓe, sakiraɓe, hande yewtere men ko holo binduɗo deftere wiyeteede nde la Bible, manam deftere mbo chrétienji ɗi hutorto. Deftere wiyeteende Bible ko jomiraɗo longini yimɓe yo bindu ɗum. Deftere nde waɗi ko pecce ɗiɗi. Aadi kiiɗɗo o waɗi ko 39 defte. E nder ɗen ɗon defte ene waɗi Jabour, ene waɗi Tawret, ene waɗi taarihaji annabeɓe ɓennuɓe ɓe ko wayni annabi Ibrahim, annabi Moussa, annabi Suleyman, annabi Ayyub, annabaɓe heewɓe ke nder deftere nden ɗon eɓe kaali. Bandiraɓe, kaalen gongo o siko ceerno darima ɗo ene haala annabi Yunus sen ƴetti yeru o tuugini ke Bible o tuugni manam ke feccere Bible o wiiteeɗo aadi kiiɗɗo o manam defte yahuda en. Enen nganndi annabaɓe fof mataw heddi gooto kamɓe fof ke leñol yahude ɓe gummi. Deftere Bible nde feccere ɗimmere nde wiite ko Nouveau Testament walla aadi keso walla jokkodiral kesal. Ende waɗi ko 27 defte. Ɗen ɗo 27 defte kaalata ko seedan faago almuɓe Yeesu, haalata ko nguurdam, ciimtol nguurdam Isa ibn Maryam, ene haala kaawisaji makko, ene haala ko waɗi, ene haala kadi geɗe jogorɗe arde. Windi ɗen ɗon defte fof ko almuɓe Yeesu wondunoɓe he makko, he nguurdam makko. ɓen gonɓe mbiyeten manan les témoins oculaires, ko ɓen jiimba gondi he makko eyi gandi ko haalno eyi ɗum winda. Donc ɗen ɗon defte mo mbimɗe 39 he 27 kañƴe fof siɗi ndendi woni 66 deftere. ɗum ɗon fof no so rendi woni ko mbiten ko manam la Bible. La Bible deftere nde ummi koye jomiraɗo. Deftere nde ene waɗi nguurdam. So a jangi ɗum he ɓernde laabde ma tin wonko ummoto he nder deftere nde fay he ɓernde ma walla e hakkille ma. Yimɓe heewɓe ene tooña en mbi deftere nde wonko wayla hen, iwi jeeri fayi waalo e ko way noon. Mbiɗo deftere nde ko wayla yo haal ko holon wayli deftere nde, holo ko wayla hen, ko mande deftere nde wayla e ko way noon. Yo addu dalil tiɗɗo deftere nde manam koko wayla. Jomiraɗo ko mawɗo taw tan deftere nde ke makko ummi, hay neɗɗo gooto wawa waylude hen, wona toɓɓere wona masel. Bible o ko nguurdam woni hen. So a yiɗi dañde nguurdam kesam, so a yiɗi bakkutoji ma jaafe, so a yiɗi wondude e jomiraɗo ha abada, janngu deftere nde gongina ko woni ko hen. Deftere nde ɓuri tuuganade manam ke baɗe he bawɗe Isa ibn Maryam. ɗum woni feccere manam ɗimmere nde e nder deftere nde. onon heeɗiɓe, deftere ɓurɗo yeeyede e aduna hitande kala ko oɗo biyeteɗo Bible. Deftere ɓurɗo rokkirede ko ndeɗo deftere wiyeteɗo Bible. Deftere ɓurde sarede e aduna ko oɗo Bible. Eyyi deftere kadi ɓurde
fireede mana he ɗemɗe goɗɗe mana ko nder deftere wiyetende bible jomiraɗo mbatten hen hakkille eyi wate tooñen woɓɓe so neɗɗo haali hunde yo taw wonɗo tugni ɗum wonɗo ɓaari wonɗo ɓaggi ɗiɗo ko deftere gurdam so a jangi ma dañ hen damal wawde nawdon ha gonda he jomiraɗo ha abada amin jarama Au Christ ressuscité.